eden kala do alkule pular en sifaji munen no jangirte dum ko a ba ba mba cha da da nda e fa ga nga ha i ja nja ka la ma na nya nga jogi sifaji di windire ni windire ni ada rewal machine aji tawadi to ada rew machine aji tawadi do o pa ga woni yobe dum ko pular woni yobe odo wona pular ra sa ta u wa ya ya kojo mbowal ngal bangal no apostrophe ni ko kojo bowal ngal jangata dum woni alphabet pular wiyete e pular ko limto alkule pular mbaadi walla yeso tokoso biya mbaadi mawngo mbaadi mawndi woni majuscule walla biya yeso mawngo woni majuscule ha joni inde majje ko non woni inde majje jono inde majje e hito yagal indo majje e hito yagal woni leur nom en phonétique mbaadi tokosiri minuscule walla yeso tokoso toujours minuscule kojo mbowal a b b en réalité non kojo mbowal jangata wonto watte sentir non e wone mo lettre uji e der mo wuji wone moji wadete sentir wone moji battake sentir pular men fouta toro wodani ton donc wattake sentir won henni bindata dum c'est pourquoi sa ƴeewi banmi do mbaadi a wuji didi banmi do mbaadi ngel cirfel hono kojo mbowal ngal sabu pular fouta toro wita tan ko mbaadi wadata kono odo ni kono grammaticalement wana ni odo arata ko goddo arata hono o ko arata don wana mbaydi sa hi toran ko bita ko mbaydi bita mbaadi mbaadi walla mboda kojo mbowal mbaadi jonon woni kojo mbowal ngal a b b mb c d d nd e f g ng h i j nj k l m n ñ ng o p g r s ay woni wibe g wodani sabu ko d'origine arabe momo jiida en wadi g fof sa ƴeewi en jogi synonyme mudum e pular labdo cer no sa wi gabri ada wiide agnere e pular walla wamulde ko dum wadi be mbi c'est pas la peine wala utiliser pular sabu ko wawi fof ko arabe ko d'origine arabe donc c'est pas la peine wala utiliser kono won do garata a wawa sernude makko no hakkille walla haqqille c'est la même chose kanyum wondo woni yobe hakkille ko ngarango haqqille ko woni der ko t u w y y alkule labde durtade sa ƴeewi alkule a l k u l e al ku le donc que no français o do jangitini ko non tan jangirta que mais sa ƴeewi no makko mo wana phonétique ko ka ayi o mani i j k ayi o jangata do ko ka kono somo ndere der lettre uji e der mo o jangata ko que o don jangata ko le hono jangirno mami do phonétique no phonétique ko kanyum jangata lettre uji di de phonétique uji ko ni watte alkule labde durtade dum en heewe pular pular wadi ko labde dabbe labde durtade joni labde durtade woni podde de kala jiida voyelle uji din dendi tan andu sa yettima le lira do na fodat kala jiida voyelle woni goto tan sad jangama arab idinat woni a e i o u so rab idi wiye i wiye e wiye a wiye u wiye o kelme puneje yeru kelme puneje wiyete français paire minimal yeru lati lati woni fetti ay la o ko goto lati ay do ko lati rabbidi do ko lati woni est devenu ay feji fe i ay do ko eo fe i feji wari très goto ene fecca feji kay serndi ha laabi hiri ay i goto hiri
ay ɗo o i ko dabbo hiiri wona hiiri ko hiiri so woni hiiri mi ɓeydana ɗo i eyyi so woni no hiiri mi ɓeydana ɗo i ɗo ko hiri hiri ay ko iwji daɓɓi wiya hiri ɗo oɗo ko juɗɗo wiya hiiri ande ko noon hiri e hiiri wona gotum hiiri woni jamma nani ara walla jammi hiri woni o ko kirowo wero woro o goto woro e wooro woni woppu ɗon jaha ndewa dow woro woni rewe majjum aɗa reggundira goto uri ay ɗo ko uuri ɗo ko ay uri e uuri wona gotum eyyi muume alkule muume ciddoje donc les voyelles maintenant les consonnes kañum mbiyete alkule muume les consonnes kañum ɗi durtata ko alkulal lamgal donc les voyelles kañum durtata les voyelles font une gemination ou une allongation alors que les voyelles font une gemination exemple kañum gemination wiyete pular siddo allongation wiyete pular durto lappude ay on a insisté sur le p no arabe ni kañum woni sidda ay mo sidda ay ɗo waɗi ɗo siddo arabe wiya sidda donc arabe o no wiyata sidda ni kañum artata ɗo e pular on double la consonne sidda ay arabe kañum siddata ko consonne donc non pular kañum ne siddata consonne mais windata ɗum ko deux fois lappude on insiste lappude woni fiide nattude abbade ay et ainsi de suite